ɗo ko, ko cukalel omo janngine heen, hay so komo yaha taaroyaade ko maw wayno dabi o. So ñiiɓri noon, so yehi kala komo waɗa maw wayno yumma koye bamma. Sabu o jannginaama ni ɗum. Ɗum, ko ɗum woni ko njiyata jannginoowo o, kala ko waawi waɗde heen walla ko ɗum ɗo ko onon ngoni e walleede. Ɗum noon ko ma paamon ɗum, nganndon ɗum. Kala ko waawi heen wiyde yo joomum waɗ comci timmuɗi walla yooɓaani. Cukalel no waawi arde ɗoon waɗi koltu bonɗo, o riiwa ɗum, wiya ɗum yo yah hoto. Yo addoy wutte timmuɗo. Walla so alaa hoto ar. Joomum ne mbaawi wiyde o ne hitti walla ko nanngam nanngam. Kono so a yuurnitiima a tawat ko aan woni e walleede. Ɗum mbatten heen hakkille. On njii, wiyaa ko duɗal enɗam Saare Dembanaaɓe. Enɗam no wayi mawnude, no wayi teddude ni, so tawii neɗɗo ittii ɗum, dariima, addi duɗal e nder wuro mon. Kadi ngal innaama nde ɗo innde, ngal innda. Sabu en o ko enndu, ɗam o ko kasam ɗam. Ɗum firti enɗam. En o ko enndu fira, ɗam o firata ko kosam ɗam. Yimɓe jiiduɓe kosam, njiidi enɗam, njiidi fof. Kosam ko njurum, ko laaɓal, ko fof. Ndi wayde yimɓe ɓe ɓeydo, en kaali jooni, so tawi wiyaama tikkondirɓe hoto njanngide duɗal he. Hoto ɓurnondirɓe, hoto ɓe njanngide duɗal he. Walla so tinaama yo ɓe kawritine, firti ko jokkere enɗam woni ɗon. O haali, oɗo debbo naane haali ko faati e ɗoftaare nde ko. Ko faati e koltuɗi geɗel heen fof won ko nafata. Yeruuji laaɓɗi ngoni heen. Enen keewi haali ɗum. O wii so debbo ɗoftaaki jibinta barke. Jooni kanko mawɗo ko noon wi. E kono ɗo njimmi ko jaaborɗa ɗo yimre Pulaar, Abou Mamadou Ba. Boubou Demba. E han kadi njimmi ko kaalda yimɓe ɓe to bannge, sabu jime ma ɗe won ko ɗe njannginta. Nde wonno jime ma ɗe, e yimre ma fof ko defte ngoni heen. So neɗɗo heɗiima yimre nde o faami ko nde haalata ko, e jime ɗe won ko ɗe mballata e renndo he. E wadde noon hannde, ɗo jooni, ñalawma o kam, examen ma ɗo. So tawi woni a wiyaama, ya addani ɗo yimre Pulaar, e mi annda holi, hay so jime ɗiɗi ɗe cuɓorɗa ɗo hade men dartaade, hade men artoyde heen. Janngo mbinnda. So wonki wuuri anndaani, aldaani, so wonki anndi winndaani, hisnaani. Abou Mamadou Ba, lollirɗo Jabuwal Pulaar, bisimilla ma. Min njiɗi kaalda ɗo e renndo Fulɓe. Aɗa anndi ɗo jooni, wona Saare Dembanaaɓe tan ngonɗen e haaldude. Ko aduna o fof ngonɗen e haaldude. Sabu ɗiɗo ayewuuji e ɗiɗo leppi, inchallah, ɗi njaada e aduna heewi. E gorko pullo miijiyanke, yimiyanke, winndiyanke, wittiyanke. Lappol seede pulaagu ne ñaagana ma Allah balɗe juutɗe e batte ne moƴƴe. Won ko ngollanɗa Fulɓe ko majjata maayata. Abou Mamadou Ba. Emin ceeti dande ma, emin ceeti golle ma, emin ceeti gilli ma e pulaagu. So neɗɗo yiima wiyata holko o woni. Gila to ɓoornugal ma, gila to ɗemngal ma, gila to pinal ma, gila to golle ma. Bisimilla ma, Jabuwal Pulaar. Moƴƴi, a jaaraama Kalidou Sukkal Mal, kono kadi ko bambaɗo ngenndiyanke. Jaaraama no feewi, sabu kala nde ñalɗi pinal ndilli, omo daro heen. Mi siftora kadi ñalɗi amen makko ɗo Saare Samba Haji. Saare Haji. Waddi kadi ñalawmaaji mantiiɗi kadi wuro teddungo Madina Gunaas. Ko sehil, ko giɗo, wondude kadi e Boubou Demba Malal Hoɗiyanke Ŋana. Golloowo e pulaagu he kadi ko weɗɗa wesa, mbiyata yo Allah sellin doole. Sabu to banngal pulaagu to, to banngal fina tawa to, en mbaɗi heen ko waɗi fayida. Mbeltanaa no feewi. Haa jooni en njaltataa ɗo, ɗo wiino jaŋde ɗo, so haali ɗum, wayde ngartaten koye yimre men nde mbiyeten Duɗal. Kettuɗe, wi duɗal ko kanum holko tonngi? O duɗal ko alluwal e alkulal e almuudo ɗaɓɓoowo ganndal e dabi tonngo konngol e binndol, daarol walla tinndol walla ngaandi fiindi samme e ɗemngal, kuɗol dogi e ɗerewol ngam yiɗde yuɓɓinde jimol walla ko faati e ɓamtaare leñol. O duɗal noon ko fitirla ganndal yaynoto bolol, hollu ma laawol han ma yande gaawol bonngol. Kono hol almuudo moƴƴo e duɗal? Ko joom muñal, needi e pellital, ñiiɓɗo e duɗal mo yaɓɓaani kuule maggal. Deftotooɗo binndannde mo hersirta naamnugol, sabu mi anndaa mi hersi naamnaade ina haɗa paamgol. Winnda reftotaako, ko janngunoo naftortaako, mo teskotaako, faamnotaako, majjere mum ittotaako. Ngam janngoowo so ɓeydotaako, faandaare nde yettotaako, dawɗo mo fokkittaa to fayi to yettotaako. Ndeke jannginoowo tampat loro, kono woni o heɓotaako heen. Ɗum noon, ɗum ko heen. Ɗa yimre men, ɗa yimre men wiyeteende teskuya. O wi teskuya ko ganndal maandu ɗum, a maantoto mbaada fayirta, teskoto innda yejjitta. Alkule pulaar e limto mum mbaadi e sifa o. A teskoto ɗum. Ɗum waɗi o wii, a o ko Allah mo hono mum alaa. Ba o ballal Allah baawɗo mo ronkaani. Ɓa o ko ɓamtaare heɓata ko sen ndentaani. Ca o ko cagatagal e cellal doole pamɗaani. Da o ko darnde e dadaade tawa en ngaamaani. Ɗa o ko ɗemngal woni ɗaɗi leñol ngol woodata so ngal woodaani. E o ko enɗam endu yumma ko yurmeende. Fa o ko feere faandaare faggudu ɓamtaare. Ga o ko ganndal ngesa ko siilaani kala ndemɗo ko nimsaani. Ha o ko hare aayaare baasal moƴƴaani. Ja o ko jaŋde e jamirooje gene toowɗo mo lesɗaani. I o ko innde kala ko ngal innunoo majjaani. La o ko lelnen laabi sodorde ɓamtaare ko leelaani. Ma o mahoɗen e ngootaagu taƴen ɓoggi maccungaagu poofen heen ɗo ndimaagu. Na o nanngondiren haa tiiɗa tawa en ceertaani. Ña o ŋari en mbaydi kam en mbaasaani. Ŋa o ŋari en mbaydi kam en mbaasaani. O o ko lomto genoy aade ngal jaasaani. Pa o paarnorɗen ko ngonɗen sen puuyaani. Ra o rati raddi addi gannde ko leelaani. Sa o sali pine gannde ngal men sayne. Ta o ko taarik darnde taaniraaɓe men golluɓe ko famɗaani. U o ko ummo dato daro lomto ɓe maamiraaɓe golluɓe ko famɗaani. Ya o ko yowitaare addi yewaare moƴƴaani. Rewi heen ko mba, mba o ko mbinnda, nda, ndaara, nga, ngannda, nja, njannga haa mbaawa. Ko joom mbeewal ko alkule no alkule ni koye limto ngal jeyaa. O wii limto pulaar ko 32 teskoɗa, ɗa e goɗɗe. Ɗe kam koko luɓa naftora kono wonaa heen jeyaa. Ndeke pulaar ko ɗemngal no ɗemɗe ni koko janngete ma jannge, winnde, winnde, haale, naftore. Jaaraama Abou Mamadou Ba, Fulɓe wulli weeso beltima de. Pulaagu winndere weltaare waɗi. Abou Mamadou Ba, e min jetti. Ka moƴƴi. Bakary Aliou Dialal. Wallahi wonko gollanɗa leñol ko majjata mayata jaasi. Bakary Aliou Dialal. Dialal Ba, wonko golluɗa ko majjata mayata. Lappol seeɗa pulaagu ɓe seeti darnde ma jaasi. So ɗiɗo ayabuuji njeeɓaama e renndo Fulɓe, Bakary Aliou Dialal Ba wiyetaake e holno ɗum ɗo watti wadde darnde ma e leñol ngol, gorko pullo gittuɗo ngurdam mum fof ke leñol Fulɓe. Darnde ma ko yo Fulɓe njanngu, yo Fulɓe njanngu, yo Fulɓe njiɗe majjeere. E ɗum noon min njettiima, min njaariima, min calmini denndaangal banndiraaɓe to mbaawi wonde e winndere nde kala. Kono min njetti Saare Demba Wullinaaɓe. Denndaangal taweteeɗo ɗo e Saare Demba, suka e mawɗo, debbo e gorko, ko alda e paltoor hay gooto. Min njetti kadi banndiraaɓe ummiiɓe e cehe ɗe arɓe nootaade e ñalawma o jaasi. Wonɓe Fulɓe ɓe ngannduɗaa nootiima, mbaɗi kadi no haani waade ni. Abou Mamadou Ba, bisimilla jokku. E banndiraaɗo debbo tedduɗo, woni banndiraaɗo debbo tedduɗo ari nootaade ñalawma he, en njettiimo, en njaariimo. E rewɓe seeɗa maade. E sabu alhamdulillahi rabbil alamin, Allah haala ma ka ko baraaji ngoodi heen. E ɗiɗo ayawuuji, so renndo Fulɓe yiɗi ɗum weltoto jaati. En mbaawa haalde noon haa ndeƴƴen tawa en kaalaani giɗo men o Ceerno Alhaji Mahmoudou Dialal Diine Ba. Jettiɗo Allah, jettinoowo Allah. Mun ko gollan leñol ngol ko majjata mayata. Denndaangal ɓesngu ceerno men. Yo Allah yoɓan en Seek Siraaji Diine moƴƴere. So wiyaama ceerno mawɗo e winndere he ko gooto. Hakkillaaji ko tan Gunaas wuro diine. Yaaja mbeddaaji laaɓa diine. Bisimilla ma Abou Mamadou. Jaaraama, kalɗa ceerno men, ceerno Mamoudou Dialal Diine ko. Kala so chauffeur homi soyna wonto ngati, jettiimo ko ceerno men kebbuɗo en kadi, ngembi en kadi haa mbaawɗen yottaade nokku kala. En calminii kadi sehil men Djiby Ba. Woni Djiby Ba. Wallahi, wallahi, wallahi. Pullo. Duɗal gaynaako. Pullo dariiɗo no feewi. Tamaman ngenndiyankooɓe. Duɗal gaynaako noon, hade ma woɗɗe ko mi gartoyo heen naamnal, sabu duɗal gaynaako jooni, duɗal gaynaako innde nde yehe aduna he fof. Ma min ngarte ma taw sa yi naamnal, holko addan ma innde nde duɗal ngal, duɗal gaynaako? Hein? Jooni ko addan ma innde nde duɗal ngal, duɗal gaynaako, holi faandaare nde jogiɗa heen, ma en ngaroy heen noon. E kono ɗo wini en teddiniri ngenndiyankooɓe leñol ngol fof, to mbaawi heen wonde fof. Naane ko toɓɓere ko kaalannoɗen, ko teeŋtinno kaalannoɗen haale e fina tawa e cuurogol debbo e ɗoftaare mum ko woni yeruuji mawɓe fulɓe ndokka. Mbi debbo so tawi o wona cuuriɗo, o jibinoyta ko ɓiɓɓe farwu. Ɓiɓɓe makko ngonta ko farwu, njane accident ji, njani to e lekki, heni to ɗuminani ga en. Ɓe ngaddi yeru muɗum ko yeru gertogal. Gertogal suuraaki goowu. Ɗimmel mum kala ne ngori faye mum doga riddu ɗum tan haa jagga. sora e denkoyɗi, soraɗa, naataɗa. Ɓe mbi debbo mo suuraaki, o ɗoftaaki gorko, ɓiɓɓe ɓe so ɓe ngari ko noon ɓe mbayata, ɓe ngonta ko ɓiɓɓe faru. Tawde o wonaa debbo cuurɗo hoore mum. Ɓiɓɓe ɓe ngonta ko ɓiɓɓe faru. Wonaa gertogal, ɗum waɗi gertogal so jibini, jibinɗo hedde coppi 10. Kono heen ndaddooje nawa, kono heen njoolo e keeɗo. Kono caro wiya ngal jibinino coppi jeetati, coppi 10 fof ma yi haalay. Ngal wasa diwnude hay gooto. Geɗe ɗiɗi ɗe ngoni heen. Kanum so henndu, so runtiima henndu tan ko surti. Refti heen ko, so ngori faye mum kadi riddat tan haa jagga. Ina annda. Jooni noon ɓe ngaddi yeru kankaleewal. On nganndi kankaleewal de, mi annda hono mbiyata. Kalanaare. Ha? Kalanaare. Eeyi. Ɗum kanum, to ngori o faye mum fof ko ɗoon tan leloto. Kadi kanum koko suuri tan, hay yaadu mum ko seese yaran. Jibina ɗo coppi 10. Kanum uddetaake. On meeɗi yiide ne waɗa e nguun, wattaake e nguun. Ndaddo nawata, ullundu nawata, hay dara songata ɗum. Sababu nde ko suuri, ɗofti gorko o ko, ɓiɓɓe ɓe ko ɓe hisɓe tan. Hay dara nawata ɗum. On meeɗa yiide ɗo coppi kankaleewal songa. Hay dara nawata ɗum. Waɗi kan i mumunteeri Allah, Allah waawi sababu nde teddini ɗum gorko o, waawi dañde ɗum saka neɗɗo joom hakkille e ɗemngal. Ko ɓenni ɗum ko, sen ngiwi toon njehen hakkunde mbabba e puccu. Ngorba meeɗa teddineede ko dañi ko, hay sa rondoriima ɗum gawra addi, sa haɓɓiti ko sawru piyata. Sa haɓɓi ɗum ɗo sareet aɗa yaha saare, hay so haɓa toɓa. Jimɗo heen o kono fiya cabbita. Alaa teddungal, alaa haydara. Kanum ne wan noon so ngorba ba faye mum tan riddat haa nde nannge daande fof fiya ngorba ba pette. Pette ɗe fiyanno ngorba ɗum woni ko ɓiɗɗo fiyete ga cabbi ko. Gila no wuuri kam. On nganndi ɗum kam. Puccu. Nde wan noon kanum ne to ngoru ngu faye mum fof ko ɗoon tan. On njii puccu no wayi dañde teddungal. Mbabba yahat ƴoogo e puccu yarne loonde. Walla. Koyndi tan jeyi teddungal, jeyi fof fof. Kanum ko noon wayi. Kala ko ɓuri suuraade ɓuri teddungal. Sa yiwi ɗoon njaha hakkunde mbeewa e mbaalu. A meeɗa nande ɓii hannde pucci kaɓɓaama ɗo walla otooji, holmo min ƴammoyta, min ƴammoyta ko ɓii jarga bi. On meeɗi nande ɗum. Nanata tan ko ɓii jarga bayli, ɓii jarga nayi. Kono ɓii jarga bi, hay so jogiima ɗo ɗi mi anndani ɗo, alaa teddungal, alaa mattal. Mbeewa ne suuraaki. Kala ko suuraaki ndeke won ko haɗata ɗum dañde teddungal. Annduɓe ɓe fof no kawri, waliyaaɓe e seernaaɓe mawɓe fof njibinte koye gure jeeri. Holko waɗi ɗum? Rewɓe maɓɓe ɓuri waawde suuraade, ɓuri waawde kadi teddinde worɓe mumen. Teeru o, enen fof eɗen nganndi yimɓe teeru ɓuri famɗude ko cuuri. Ceernaajo gooto ganndo o wi waliyu ɓuri weeɓde jibineede koye jeeri kono wonaa e daande maayo. Ɗum heddi ko yimɓe, o haalanaani yimɓe dalil, kono o haali haala ka. Ɓe heen mbi, mataw kono ɓe lootorto e maayo, haɓe ɓoorto, haɓe laaɓa ni, mataw ko ɗum. Ɓe mbi, alaa, mataw ko gure cehe mawɗe ɗe njiimi e maayo he ko. O, mataw kon ko ma suuraaki ɗon, e ko nanndi heen. Wayde ko joomum en cuurotoo ko, ko ɗoftotoo ko, ko heen dañata barke, ko dañata teddungal ngal. Neɗɗo ne alaa biyeteeɗo yo ɓure mbeltoɗaa so wonaa tawi ko ɓiye. Nde wan noon ko ɓiye ma woni jikke ma woni fof fof ma. Ɗum noon, enen banndiraaɓe rewɓe ɓe, mbatten heen hakkille. To enen to worɓe to ne mbatten heen hakkille, so a addi ɓiɗɗo debbo e galle maaɗa, teddin ɗum ko mbaawɗaa ɗum fof, ko mbelnoytoɗaa rewɓe jananɓe ko, ko mbelantaaɓe ko, welno debbo ma o. Sabu debbo gorko, debbo e gorko ko way kono worore ni, sa fesiti tan natti wolore mum tiftal. Ko faɗo nano e ñaama, hay heen gootel waawa yaade caggal gongel ngel. Ndeke tawde ko noon ɓe mbayi noon, moƴƴi ko yo ɓe teddondir. Kanko gorko o, so teddini debbo makko, o suuri, o huuri, o mofta, o jogoo heen teddungal. Rewɓe ko jinnaaɓe meɗen, sa hoyni ɗum tan, ko hoore makko koynuɗaa. Kono debbo o ne kayne o annda kanko ne, so teddinaama o annda teddineede, o waasa ɗuminde. No haalno ni yimre men wiyeteende galle wonaa galle ko golle, o wi galle, kanum wonaa galle ko golle. So tinni tuubako haɓɓeede duhol, joom galle foti ko jogaade konngol. Sabu caaya so taƴi duhol alaa darogol. Ndeke joom galle o foti ko jogaade konngol, o waasa wonde baajol joorngol walla leefa leppa wayno ceeltol. Sabu firti joom o ko jeygol, joom jamirgol e kaɗgol, to rewɓe e sukaaɓe ɓe njahata ga jamirgol. Debbo kam o wi, debbo yo ɗofto refto, debbo yo ɗofto refto, newa jaabol. So debbo, yo debbo ɗofto refto, newa jaabol. Sabu konngol bonngol e contogol ngol addata ko ceerugol haa jola karmondirgol. Ma janngo jibino e nimsugol, tawa alaa duttanogol. O wi debbo debbat, so debbaani tan hayat, so hayi tan haytat, so hayi hayti hoyat. Sabu sutura debbo ko dewgal ko ma heewa muñal, sabu dewgal heewaani belngal, mballittortoɗen ko muñal. Rewɓe hannde noon ɓe kirondiraani peewal e poccugol, teddinde worɓe e ɗoftugol. Ɓe ñaaƴirta ko waawde gorko o e jogaade konngol galle o. Ɗum waɗi ɓe ngoppi patiraagal e girgol, ɓe ngonɗinaani so wonaa kaɓɓol. Ɗum waɗi kolte cuɗaari maɓɓe fof gase jippugol. Tawi wonaa ɗum woni giɗgol. O wi noon giɗgol kaɓɓol, cefol, kaatumeeji kelɓol ma kaɓe piɓe ka ñande taƴi piɓol majji lohol, jombaani ɓe ndawra ceertugol. Tawi ko ɗum wonno hakkunde maɓɓe. So piɓol taƴi walla lohol majji, jooni ɓe ngonta to ɓe ngonno. Ɗum noon reenata, ɓe mbi, seernaaɓe ɓe mbi dewgal maha koye teddungal. Teddungal kamɓe yiɗu rendirɓe, teddungal jinnaaɓe maɓɓe. Sabu kala nde wonto Jobbal wi, o wi ngañgu aawete fuɗa, gilli tufi nguura. Kono gilli ɗi ko maɗi ndeen e ndeen ko nguura ndi ɗi nguura. Ɗum noon, ko kaalano ɗen ɗo jooni ko mbeldi, ndenndi, wonto joomum en ndenndi. Ndenti, ndenti, ndenndi ni ko ndenndi ko ndenndi. Ɓeeɗa koko ndenti, ndenndi kono ndenndaani, ndentaani. Kamɓe ndenndi ɗemngal, ndenndi wuro, ndenndi enɗam, kono ɓe mbeldaani, ɓe kawrata, ɓe njuulda e jumaa, ɓe kaaldata, innde e yannge ñaldaani, hay so heen gooto e maɓɓe kiwni, goɗɗo o yettotaako. Wayde kay, hay so kamɓe ndenndi wuro nde, ndenndi enɗam, ndenndi, kam ɓe ndenndaani e koye maɓɓe kam. Ɓe woni ɓe kawraani. Ɗum woni ko yimɓe ɗum ni ko. Hannde ngonɗen koye tonngol. Ko yo joomum en mbattondir hakkille, njogoo nguurndam terɗe neɗɗo. Nde Allah tagi neɗɗo nde haa gasi, ɗum kaalnannoomi Amadou naane. Kala ko njiiɗa e aduna wonanto ma ko winndande. Kala ko ndaarɗa a yiyat ɗoon Allah. Tawi ko Allah ndaarduɗa ɗum, a yiyat heen Allah. Ko ɗum waawi wonde fof. Neɗɗo e hoore mum tan o jannginiima nguurndam ko ballondiral, neɗɗo alaa ko waawi hoore mum haydara. Sabu o waɗi koyɗe, neɗɗo waɗna koyɗe ndari, koyɗe ɗe mbaawi darnude mo, nawata mo to mo yaha fof. Kono koyɗe ɗe to ɗe ndarii ɗo, holko seŋa e majje? Seŋa e majje ko reedu haa reedu ndu waawa ñaamde, o waawa daraade. Rewi heen ko becce, becce ɗe tambi ko balaɓe, tambi daande, daande nde tambi hoore nde, hoore nde jogii gite ɗe, gite ɗe. Kono ko gite ɗe, ko gite koye men ɗe njaɓɓi, ndaranta koyɗe pele men to njaɓɓeten. Koyɗe ɗe kanje nawan ma toon, kono ko gite ɗe kollan ma holto njaɓɓata. Sinno wonaano gite koye, ñande fof hoore buɓɓoto. Ɗi ko daande nde rondi hoore nde. Kono ko koyɗe ɗe nawata hoore nde toon e yaha fof. Kono to hoore nde ne yaha fof, ko gite ɗe kollata hoore nde ko ɗo ndewata. So yitere lojima ko junngo ittata. So joom waɗi koyngal ngal yaha, yitere nde yiya, nofru ndu nana, ɗemngal ngal haala. Gootel heen fof won to heedi gonngel ngel, ko gonngel ngel waawata. So renndo walla wuro ne jogori rentude, ne jogori ɓamtaade, nguurata ko nguurndam terɗe. Hay so koye feɗeendu worndu ngaañiɗa walla pelweɗa, terɗe ɓanndu ɗe fof ɗe noototo heen, ɗe ñonngo, ɗe o waasa dawde. So a wiima ko woni tan, o wiya ko hooram nde tan muusata, o ñallata ko lelaade. Koyngal muusaani, ɗum ɗo muusaani, muusata tan ko hoore nde, kono o ñallata ko lelaade. Koyngal ngal kadi muusaani, so hoore nde yeeyi, so hoore nde woni e muus, koyɗe ɗe njahata, ko ɗoon ɗe ñallata. Wona? So tawii neɗɗo teskoriima nii renndo, o anndat wiyde mo omo teela nde, homo ko e majjere tan o woni e juumre, kono alaa ko wayno hoore makko haydara. Ɓe nguurata ko nguurndam terɗe wonɗo fof, won gootel fof won to heedi gonngel ngel. So tawii wuro wayi noon, sukaaɓe nanngondiri hono noon, nanngondiri nanngondiral terɗe, wuro ngo ngo hawran, ngo welat, ko ɓe ngummini fof ɓe mbaawa. Wofto Allah o yoni, haala ka heewi, welaani, naftaani. Ko ɗon jinnoɗo arde ma ɓiɓɓe fulɓe, so en ñaan juulen, sen juuli yeewi han kadi heddo tonngol ngol, ñalawma o, ko faye ngaari ko fof heƴata e barme, ko yiɗa haaleede ko ne heewi, ɗum noon, juulen, so Allah jaɓi mbaawen sukkude. On njaaraama. Banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, wiyooɓe mbiimi, wiimi, wiimaaɓe, walla mbiyen e winndere nde kawata. Buubu Demba Malal. En ngarde e golle ɗe haa ɗo. Eyi, ko Ba Khalid Tukkal Malal e miñam Ba Buubu Demba Malal. Ɗo e Saare Demba Wulli Weesa. En nani pullo ngenndiyanke o, miijiyanke, yimiyanke, winndiyanke Abou Mamadou Ba lolliɗo Jabuwal Pulaar. O wi ñaɗɗi mbelat haa nandano kaaɗam kawridinaaɗo e suukara, sukaaɓe jokkolɓe ne njara. O wi ñaɗɗi metere haa nandano kaata kawridinaaɗo e ñamako. Kono aduna ko weli e ko metti fof mara tan ko ɗo haali. E wadde Buubu Demba, konngol ma faade renndo fulɓe, mbaawen tonngude yo. E Ba Khalid Tukkal Malal. Wallahi Allah waɗi ko haani. E so tawi en mbaɗi déplacement Gunaas wuro diine, en mbadde e ɓiɓɓe fulɓe ngenndiyankooɓe, Abou Mamadou Ba en, Ama Diallo en, e Alsan Sow, mo ngannduɗaa kadi ko caméraman karallo, ŋana kadi baawɗo ko gollata ko. En ngimmiima toon leydi Sénégal, arde ɗo e leydi Gambie. Tawi kadi ko nootaade noddaango Bakary Aliou Dialalo noddi faade e dental fulɓe fof. Wona Afrique, wona Asie, wona Europe, wona Australie, wona Dowlaaji Dentuɗi Amérique. Sabu addude ɗo duɗal kadi Pulaar, ɓiɓɓe fulɓe yo njanngu ɗemngal mumen, njannga heen ɗemngal neeniwal. Noon de, Abou Mamadou Ba, e kala ko neɗɗo dañi aduna, so jannga ɗemngal makko, Ba Kalidou Tukkal Malal, won ko mankini. En njetti noon Bakary Aliou Dialalo, en mbii mo yo Allah nawru golle ɗe yeeso. Ngal ɗo duɗal kadi ma ngal rontine duɗe keewɗe. Eɗen tijja, ene tijja kadi ma ronti duɗe keewɗe. Kono en mbeltaniima kadi miñiraaɗo tedduɗo o. On woni Ceerno Ibrahima, pullo ngenndiyanke, pullo dariiɗo haa no feewi, daraniiɗo pulaagu Bamba. E Souleymani Hammadi. Souley, wallahi. Dialalo Ba to e Saare Giliga. O woni Souleymani Hammadi Madam. So wiyaama noon kadi, pulaagu o anndi, njaalal kadi anndi. Yetti Mamoudou Bouré en, en mbeltaniima ɓeen worɓe fulɓe kala. Mahamadou Siraji Diine en. Wallahi. Daouda Sow, gorko mo Gunaas Wuro Diine. Mamoudou Ba, Touba Bouré. Denndaangal banndiraaɓe, kono giɗo makko, seydi makko kadi, giɗo men, seydi men, Geddi Diallo. Ko limi kala juumat, Ba Koore Daraɓe, tun kayi ko Mody Koore. Wallahi. Ko noon, Kalidou Tukkal. Eɗen mbiya tan kadi almuuɓe ɓe, yo ɓe mbakkilo, ɓe ngannda koko mawni, ɓe ngaddana, ɓe mbakkilo kadi kamɓe ne, haa ɓe mbatta jannginde heen. Ko noon jaati. En mbeltaniima kadi Simbara Diaw, ko leydi Jombugo Kuña Kaari, Kuña e Gelleeje. Jooni noon, banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, emin ñaagoo yaafuya. Kala jiiɗo heen ko weñii ɗum, ko min ɗaminaaki o. Tawde kay ko ɓii pullo darniiɗo pulaagu, jiɗɗo pulaagu. So yeeɓii ɗiɗo ayawuuji weltoon. Wallahi. E aduna noon, kala ko jiiɗa ko feewna welat ɓeeɗo, tan metta ɓeeɗa. Kala jiiɗo heen ko weñii ɗum noon, min ñaagiima yaafuya, wonaa ɗum wonnoo faandaare nde. Yo Allah yettin faandaare nde. Bakary Aliou Dialalo Ba, en puɗɗoriima bisimillahi, ko innde Allah, eɗen ngaynira alhamdulillah, ko yettoode Allah. Machallah. Eɗen mbasiyo janngooɓe nde ɓe tinnotoo no feewi, ɓe ɓeyda muñal, ɓe tinnoo. Eɗen e mbasiyo kadi jannginoowo o nde o ɓeydata muñal, kanko ne o ɓeyda tinnaare no feewi, wiyetee ko yo ɓeydu tinnaare. Sabu eɗen nganndi darnde makko e gilli makko e ɗemngal ngal e pellital makko. Sabu eɗen nganndi to wonaa ɗo koye ndunngu wonaa. Kono nde wonnoo wiyaa ko ɓamtaare ɗemngal ngal, o woppi haajuuji makko e hammuuji makko fof, wiima jaranaama. En njettini noon e karalla meɗen keedɗo e kaɓirɗe, Alassane Sow, mo ngannduɗaa kam heedani en ayawuuji ɗi, kam feewnata nate ɓosooje ɗe. En ñaaganii mo Allah moƴƴere, jam e kisal e yaajeende. Enen e makko wonnoo to e Saare Haji, nokku Oumar Samba Haji. Ñalɗi pinal bannooɗi toon. Banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, lappol seede pulaagu yetti on, jaari on, jaari.